Direct tribunal mo Dakar. Procès alkhali suite boti bananodo renvoyé sapo jegom lewrume. Wata programme nyande nogasi tati ndudo lewru e yeso don chambre criminal mo Dakar. Golle de walla mbiyen jewte de odon audience spéciale e garde gol juge Moustapha Fall. Président tribunal grande instance kanyumna lomtido Hippolyte Ndey. Kanyumen kala tawtorama de don jonde. Ena wayno Ousmane Sonko kanyum tigi yaake ngal don dental. Kono Adji Sarr no wowirno walla mbiyen no waɗirno kala saha kanyum nen tawa e nder odon tribunal. 22h50 e odo kikide mo gonden walla mbiyen e odo nyalawma talata. Nde hadi njayi ummido wonno don wonnon eden je tampere makko sabu ko debbo wonda jeya hoore mum walla mbiyen ko cowido. Zizo ko kimo chopal wonde yo yandino e nder odon tribunal. 22h43 ha joni nder odon tribunal. Seydina Oumar Touré woni mo mbiten capitaine Touré. O wi mi wi Adji Sarr ko adi omo waɗa porté plainte omo fonno yaade o waɗi consulté. Maître la Diouf ummi jabtimo ɗiɗon kongi wi ko noon tigi foti yarude sikki ala omo fonno hebde oɗon certificat médical ko adi omo porte plainte Adji Sarr no waɗi ni ko noon foti wadde e wiide Maître la Diouf. Viol et au coup et blessure volontaire so tawi tigi wiyama CBV ena wayno noon jomum ƴewata ko certificat médical ko waɗi oɗon plainte wi noon ko oɗon ganda tigi gardiɗo oɗon tribunal kono kay so waɗi viol ko waylo goɗɗo officier de police judiciaire ganda tigi wadde oɗon réquisition mum. 22h28 e nder oɗon tribunal Seydina Oumar Touré waɗi dénoncé walla mbiyen wulliti ko waylo e ɗon procès makko verbal mo wonno kanko Seydina Oumar Touré taw holliti waɗi ɗum ko capitaine Elhadji Diop. Procureur o wimo so tawi leydi ndi yettima e ɗeɗo caɗele kala so ganda ko sababu o ko gueɗel gotel walla mbiyen ko kamɓe jettinno leydi ndi sabu ɓe gomni ɓesgu leydi Sénégal fof wonde oɗon procès verbal koko wayla. Seydina Oumar Touré jabtimi ɗiɗon kongi wi ko ha joni mboɗo hedde ɗiɗon kongam wonde procès verbal o on mbaɗi ɗum modifié on mbaɗi hen déclaration nde Hadi Ndiaye ganda tigui mo ganda ko déclaration ponnoɗo yuppede nder majjum. 22h08 ena wayno gasi on interrogatoire mo Sidi Amen Mbaye. Seydina Oumar Touré nodda yo daro yeso oɗon bar. Seydina Oumar Touré waɗi affirmé ko Aissata Ba ganda ko debbo goɗɗo liggotonoɗo e nder stude boti kañum ne nde gasni masde walla mbiyen ɓosde Ousmane Sonko ene wayno Adji Sarr wimo ko yo yaltu ngam gayna ɗeɗon gueɗe walla mbiyen gayna ɓosde Ousmane Sonko e wiide capitaine Touré ɗum ɗon wona logique sabu neɗɗo baɗaɗo violé walla mbiyen batteɗo violé baɗaɗo violé laabi limtindi fotani wiide goppide kam e on baɗowo on violé ngam mi waɗa oɗon finition. Ha joni keɗoɗe Seydina Oumar Touré o ko ndew ganda tigi naati e nder oɗon salon suite boti ngam wadde investigation o wi o teskima wonde caméra de surveillance ene tawi tigi e nder oɗon salle de massage o wi kono oɗon caméra watta enregistré e nder oɗon couloir caméra goɗɗo ene tawi toon hay on caméra watta fonctionné. Seydina Oumar Touré waɗi précisé ko ndew yetti e ɗeɗon ganda tigi ɗin nokkuji suite boti ɓurno wojjamo ko andude ngam viol waɗi ɗon walla viol waɗani ɗon holno viol wawi waɗir ɗon taw hoɗɓe ɗiɗon nokkuji mbawa ɗum andude. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe 21h52 e oɗon ñalawma hande mo gonɗen to tribunal mo Dakar gasi oɗon interrogatoire docteur Gaye Sidi Amen Mbaye nodda e ar oɗon bar ene wayno o ɓorni tigui ko oɗon basin danejo o yeehi laabi tati salon suite boti kono teskaki ganduɗa ko ɗiɗon ñalɗi walla mbiyen holnde o yano toon o wi Adji Sarr wimo laabi nayyi kene woodi goto mo ganduɗa tigui ene ala e oɗon salon ene waɗamo violé o wi e fuɗɗo oɗon alhaali o jaggiri ɗum ko kecce walla mbiyen o jaggirani ɗum sérieux o nde Adji Sarr waɗi insisté walla mbiyen hedde ɗiɗon kongi kala sane haalnamo ɗum ene wayno o ƴeewi moyen walla mbiyen solution goɗɗo ngam wadde réglé on probléme. Ha joni Sidi Amen Mbaye o ko ɗon o waɗi contacté sehil makko goto ngam kay wallamo yo andu oɗon alhaali o wi Adji Sarr noddimo wiidemo ko oɗon garowo ne waɗa ɗum violé wona goɗɗo so Ousmane Sonko ari ha yetti ɗon kono kadi hotti walla mbiyen ruttima ɗo ummino o wi Adji Sarr wimo on ganda tigui garowo waɗa ɗum violé waɗi ɗum blessé walla mbiyen gagni ɗum
ha joni e kongi Sidi Amen Mbaye. Zizo wadi insisté, Zizo wimu ɗum non tan woni ko Adji Sarr haalamma. Sidi Amen Mbaye jabti oui aha Ziz ko ɗum non tan woni ko Adji Sarr haalnimi. Zizo arte oɗon alhaali o wi Adji Sarr an Sidi Amen Mbaye Adji Sarr mbele wiyanima on baɗo ɗum violé ganduɗa tigi oppe mum maniw mum walla oppane mum maniw mum. Adji Sarr est ce que on baɗo ɗum violé woppe mum maniw mum. Sidi Amen Mbaye wi aha Ziz Adji Sarr wi kam o woppe mum maniw mum. 21h48 keɗoɗe maître El Hadji Diouf ene waɗa insisté ngam Ousmane Sonko woni propriétaire on maniw baɗaɗo prélevé tawaɗo e nder Adji Sarr. Zizo oɗon ku oyi ko maître o ko élément plaidoyer mbaɗɗon évoqué ɗo henne en tant que avocat expérimenté oɗon poti ɗum andande walla oɗon poti ɗum jogorade humpito. 21h45 Zizo waɗi coupé maître El Hadji Diouf baɗɗo cité Pape Alé Niang Ahmed Aïdara e woɗɓe tawteɓe nder leydi Sénégal. O wi maître ɓen ngalaɗo woppuɓe boowal walla mbiyen yaltinɓe e nder haala he woni ko Zizo wi maître El Hadji Diouf. Maître El Hadji Diouf waɗi réagir wulli doole e nder oɗon tribunal. Zizo waɗimo menacé so tawi tigi ganduɗa ko jokki e ɗiɗo kongi ene wawi yaltinamo yo sukko o hettindo o haalda jam e nder oɗon tribunal. 21h40 docteur Gueye waɗi affirmé on sperme tawama e nder ganduɗa tigi terɗe Adji Sarr caggal ɗiɗon analyse uji prélèvement. 21h35 o wi ɗoftimi ko Sidi Amen Mbaye e nder oɗon salon ngam wadde récupéré oɗon patientam walla mbiyan on mo ganduɗa tigi mo ɓoosani e nder oɗon tuma mboɗo wonde stock kono nde jimomi nde mi namdimo so tawi ene gonga oɗon patiente mo haalnannomi walla mbiyan on mo ɓoosata ko kañum tigi woni mo ƴettiyanno. 21h30 e nder oɗon tribunal o wi sow noddi kam sanga waktuji nogas goo walla mbiyan 21h o inde parmi ɓosde on mo ɓosatnomi mi waɗani remarqué walla mbiyan mi wattani haqqille haydara ala tigi ko tuli haqqillam ala trace ala violence oɗon prélèvement baɗaɗo walla mbiyan ko itta e terɗe Adji Sarr on maniw oɗon patiente mo waɗi présenté wadde agression e oɗon protocole. 21h25 docteur Gueye ne haala nder oɗon tribunal o wimi waɗama interpellé taw waɗi kam interpellé namdi kam e oɗon alhaali ko Pape Samba Sow gonnoɗo conseil am ngam wadde consulté debbo mo gonɗa tigui keɓɗo agression walla keɓɗo viol. On agression noon waɗaka signalé Pape Samba Sow waɗani signalé holko forata wonde taw ko viol walla ala kono ko debbo keɓɗo agression. 21h22 ha joni nder oɗon tribunal ko docteur Alfousseni Gueye waɗi préféré intervenir taw haalata ko ɗemgal français woni ko yiɗi walla mbiyan ko ɗum woni tigi ko wowi ko ɗon tigi ɓuuri wo ganduɗa tigi heɓindade ko oɗon banggue o ɓuuri tigi heɓde softede. Docteur Alfousseni Gueye e oɗon ñalawma hannde ari nder oɗon tribunal taw wonde ko costume bleu clair e chemise mo rayir walla mbiyan chemise baɗɗo diidi omo ɓorni ɗin lone walla mbiyan ɗen lone ɗe wowira. 21h20 oɗon interrogatoire mo Aissata Ba deuxième masseuse gasi docteur Alfousseni Gueye nodda e oɗon bar. 21h15 Zizo waɗi coupé kadi maître El Hadji Diouf. Maître, tes questions reviennent sans cesse namde ma ne garta kala e tumate namde ma ganduɗa tigui ɗi dallirani. 21h12 Zizo waɗi coupé Adji Sarr e oɗon argumentaire mum ganduɗa tigui juutɗo namdiɗo maître El Hadji Diouf holko wonno namdal ngal. Avocat o ƴeewi famminde kono Zizo ganduɗa tigui waɗi insisté c'est quoi ta question holko woni namdal ma. 21h05 nde Khady Ndiaye ene fammina holko saabi Aissata Ba rewi ɗon e jamma walla mbiyen ari galle makko jamma. O wi ummi ko wuro ele woni de village ɗon e ɗon o ari ko gallam
mi wawa woppude mo e nder jammago o faya bange goddo ko min tigi foti bismade mo kanko ndi heedi njaay woni préciser e nder oɗon couvre-feu fof Ousmane Sonko ko gootol min keɓi ganduɗa tigi client ko goto woni Ousmane Sonko. Nous n'avons reçu un seul client à 21h et c'est Ousmane Sonko. Wonde nde heedi njaay o wi koye oɗon couvre-feu fof ɓe keɓi client ko neɗɗo goto te on client ari ɗon ko 21h client garɗo 21h wona goɗɗo so Ousmane Sonko. 22h58 Zizo woni recadré walla mbiyen artiri maître El Hadji Diouf kadi placement. Arrêtez le jugement de valeur dans mon tribunal. Si vous avez des questions, posez-les avec respect. So tawi aɗa jogui namdoɗe e dow dalilu namdoɗaɗe e dow needi. 20h56 maître El Hadji Diouf namdi Aissata Ba holko saabi e nder salon mono ene uddira e nder couvre-feu taw leydi ndi fof ene couvre-feu holko saabi salon mono uddira. Aissata Ba jabtimo o ɗum ɗon namdorɗa ɗum ko Adji Sarr o sabu ko kanko namdi walla mbiyen ko kanko wi kam yomi arton e ko kanko kadi Adji Sarr uddiri oɗon salon e nder couvre-feu. 20h47 maître El Hadji Diouf waɗi interrogé Aissata Ba o wi ko la durée du massage de Sonko pose problème. Tuma momin ƴettata walla mbiyen hojomaji momin ƴettata ɓe ɓoosa Ousmane Sonko so tawi waktuji ɗi ɗon ene gadda caɗele walla gaddata caɗele ko namdal maître El Hadji Diouf faade Aissata Ba o wi holko Sonko waɗata e nder oɗon sal ngam wadde nécessité serviette yo hokke ngam ɓortoro ɗum. maître El Hadji Diouf waɗi traité Aissata Ba ko ingrate woni mo ala wune baɗɗo tourné le dos Adji Sarr walla mbiyen caliɗo gondinɗe ɗin kongi Adji Sarr gondiɗɗo hande nde heedi njaay. Zizo namdimo maître holto namdal ma woni où est ta question. Aissata Ba waɗi affirmé walla mbiyen gondinɗin kongi waɗi estimé ko 30 minutes massage o ko 30 minutes so heewi ɗum woni ko mbaɗata e ko c'est normal ɓe mbaɗi utiliser serviette so tawi jomum yiɗi nadde ɗeɗon taroɗe. 20h38 Adji Sarr waɗi confirmé waɗi proposé Aissata Ba 100 000 francs ngam hooro wuro caggal nde ɓe mbaddi on confrontation mabɓe e gendarmerie e wondude capitaine Touré. maître El Hadji Diouf ɗeɓi yidde famminde oɗon geste sorti ganduɗa tigui sehil makko e grivaji kono ɓe ganduɗa tigui ko jeego sifori ɗum. 20h31 ha joni nder oɗon tribunal Aissata Ba e yesso oɗon procureur o yummun Adji Sarr e yummakko ko sehilaɓe kanko Aissata Ba mais ɓe gondani walla mbiyen ɓe jiida ko ngoɗon wuuro. Procureur o ene ƴeewa ganduɗa tigui jaggude moye piège ene ƴeewa jaggude moye piège e oɗon sperme goppaɗo e Adji Sarr walla mbiyen tawaɗo e Adji Sarr. Aissata Ba ene jaggue ɗiɗon kongi mum wonde haala makko juutka e dabba hakkude makko e Adji Sarr e oɗon téléphone. 20h28 Adji Sarr waɗi intervenir omo waɗi expliqué holno waɗiri proposé mama on woni Aissata Ba holno waɗi ɗum proposé yo nde heedi njaay ƴettu ɗum e nder Sweet Beauty. 20h20 Ousmane Sonko waɗi choisir ko type de massage tonifiant taw massage tonifiant e nder Sweet Beauty ko 60 000 francs walla mbiyen sappo e ɗiɗi ujunere CFA waɗi affirmé Aissata Ba. Aissata Ba dallini walla mbiyen tentini ɗin konki. 19h59 Aissata Ba waɗi indiqué ko Adji Sarr badduɗomo e ndi heedi njaay yo liggoye nder oɗon salon kañumne ko masseuse de makko ni massage uji kewɗi e nder oɗon Sweet Beauty ene waɗini couple aji walla men rewɓe worɓe mum ardannoɓe ene masde kañumen kala ɓen lelo ɓoose jalta koora taw ko massage tonifiant relaxant et sportif. Tonifiant woni massage baɗaɗo appuyé, relaxant woni massage ɓurɗo ɓuuɓdi et sportif woni massage gonduɗo e kadar gonduɗo e doole. O wi ko goggo makko gonɗo to Nord Foire jangguinimo ɓoosgol kanko Aissata Ba wadde makko ko lebbi tati
ko adi tigi na waɗa omo waɗe recruté to Sud Boti masseuse uji gondi Sud Boti ɗi kala ena ɓorno blouse aji verte e blouse aji blanche ganduɗa kañumen kala ɓortaki no yummunen jibinirno ɗumen Aissata Ba waɗi affirmé ko tinani type de massage mo Adji Sarr waɗi évoqué o Ousmane Sonko ari ɗon ko ñalawma 2 février o wi Adji Sarr yo ya udriya bafal ngal Adji Sarr arti wimo ko Ousmane Sonko o yehi ƴewoyde serviette ngam hokkude Ousmane Sonko o Ousmane Sonko jooɗi ɓe puɗɗi masde ɗum o ko caggal ɗum ko ɗon Ousmane Sonko wimo ene jogii ko Moussa ɗum no feewi e kiiɗon keesi mum ko ɗon Adji Sarr wimo yo yaltu ngam o oppide ɗum telde e Ousmane Sonko kono omo heddi ɗon kanko oɗon mamma walla mbiyen Aissata Ba ɓe puɗɗi masde Ousmane Sonko caggal nde Sonko wi ene heɓi musalla mawɗo walla musalla kardindo e nder keesi mum Adji Sarr wimo yo yaltu ɓe oppideɓe kamɓe ɗiɗo o woodi mo noddi téléphone kanko Adji Sarr o gasni oɗon téléphone o wimo venez vite mi heɓi ganduɗa tigui mani makko kanko mamma Aissata Ba o yo nani Adji Sarr ene wokkirɗi ɗon kongi ene mo haldarno téléphone o kanko Adji Sarr o wi gare mi heɓi mani makko mi namdimomo mi waɗimo manigance je ne manigance rien du tout mamma wi namdi Adji Sarr holko mbatta manigance holko jiiɓata ɗo holko kongi ma ɗi pirtata Adji Sarr wimo je ne manigance rien du tout bandiraɓe 19h30 2h de temps ko oɗon audience ne waɗa suspendi président tribunal o waɗi annoncé ko suspension 1 heure hakkude maître El Hadji Diouf e namdade troll pro Sonko e oɗon Sarr pour journaliste ɓe ngam wadde dénoncé publication ngaji 17h30 oɗon audience waɗa suspendi ngam 1 heure temps nde Hadi Ndiaye salima jabtade ɗiɗon kongi walla mbiyen namde maître El Hadji Diouf 17h25 ɗo wonɗo kadɗene ndeɗon ñawore kono ma en gartu hay subaka puɗɗugol ndeɗon ñawore e ko way noon ɗum ɗo wonno ko kewno walla mbiyen ko ɓeen renduɓe oɗon procès walla mbiyen noddaɓe oɗon procès Adji Sarr Ousmane Sonko ko wayno nde Hadi Ndiaye docteur Alfousseni Gueye capitaine Seydina Oumar Touré mamma walla Aissata Ba ko ɗum woni namde ɗeɓe keeɓi jabtade e sikki ala avocat ji Ousmane Sonko kañumen jalti oɗon salko ɓooyi saabu kolliti enen jinno ko ɓuri ɗum walla mbiyen enen jinno tigui waɗe renvoi oɗon procès ngam tigui keeɓa yuruntat ɗum caggal nde on audience waɗa suspendre 17h30 minutes nde Hadi Ndiaye 17h25 minutes sali jabtade ɗiɗon kongi walla mbiyen namde maître El Hadji Diouf 17h20 minutes oui, j'entends souvent les gens se moquer de ma cliente en disant qu'elle est enceinte de 100 mois ou plus oui kala saha mboɗo nana ene tooñe on tigi mo kujjikintomi woni Adji Sarr ene tooñe wonde koko sowi lebbi temedere walla ɓuura ɗon ɗin ko kongi maître El Hadji Diouf o namdi so tawi cliente makko ne wawi wadde expliqué o waɗi déclaré o waɗino déclaré wonde ko cowiɗo kanko Adji Sarr ngam wadde kitte oɗon salon Sud Boti ko ɗum saabi o wi ko cowiɗo o caggal ɗum nde Hadi Ndiaye waɗimo suggéré namdimo yo waɗ avorté taw kay o ƴettata ko Coca Cola e café ɗum woni ko rendinto yara beele reedu ndu ne bona kanko Adji Sarr o wi ko ɗum woni ko nde Hadi Ndiaye wimo Adji Sarr waɗi nié andude Mamour Diallo o waɗi confié wonde o meeɗa wirtade walla yiide auto mum je n'ai jamais eu d'enfant o meeɗa heɓde ɓiɗɗo o meeɗa resede o wi ko ande Ousmane Sonko ko Ousmane Sonko hoore mum andinimo 17h10 minutes maître El Hadji Diouf waɗi soutenir ko wonde mo waɗ présenté vidéo ji e photo ji ɗe ngannduɗa tigi ene waɗa incriminé Ousmane Sonko photo ji nate e vidéo ji ɗi ngannduɗa Ousmane Sonko holno watturi
ɗo ganduɗa ene yoolo ɗum 17h00 Adji Sarr waɗi soutenir ko docteur o baɗɗomo consulté o namdimo hol oɗon salo baɗɗomo ɗe gueɗe. Adji Sarr wi ko kañum ene wonduno e mbomago mum ko Ousmane Sonko ittimo e ngun mbomago makko caggal nde waɗimo violé o haaldan ɗum hay goto. O kala saha somo haalde ɗum e sehila makko ñalawma goto ɓen kettima savon ordinaire ene moƴƴi ngam bain intime saɗa lawƴe terɗe ma. Caggal ɗum violaji ɗi waɗi ɗi walla mbiyen ɗi heeɓi wurde ɗi mbaɗimo chopé infection caggal nde waɗi oɗon bain intime e savon ordinaire hokkimo infection. 16h55 Adji Sarr o wi ñalawma goto o wi ndey Hirdjinde noddimo ngam yewtide makko. Ndey Hirdjinde woppanimo gayna e oɗon moma walla mbiyen ɗiɗon tumaji o wawano hankadi ni sabu ganduɗa tigi o kursima e ballal. Ndey Hirdjinde en andi Sonko fuɗɗima arde Sweet Beauty ko adi Adji Sarr ene are Sweet Beauty e wiide Adji Sarr 16h50 Abdou Karim Diop namdi Ndey Hirdjinde holto ummi oɗon sperme tawaɗe e Adji Sarr. Ndey Hirdjinde wimo min mi anda. Procureur o namdimo hol gonnoɗo e galle he oɗon ñalawma. Ndey Hirdjinde wi wonno e galle he ko joom gallam e sukaɓam. Procureur o namdimo so tawi on sperme walla mbiyen on maniwo beele wona e joom galle ma ummi. Ndey Hirdjinde waɗi fulñitere walla mbiyen yaltini ñaññere mum mettini no feewi e ngal namdal procureur. 16h40 Ndey Hirdjinde o wi Sonko fuɗɗi arde ron ko sanga 2019 ko adi Adji Sarr ko suhu goto debbo ene wiye Fatou boɗejo seeɗe waɗatno masde Ousmane Sonko. Caggal ɗum Adji Sarr fuɗɗi masde Ousmane Sonko o ɓoosi Ousmane Sonko ko juuti ko adi ko Ousmane Sonko woni ɗon on danni ko Ousmane Sonko. 16h35 Ndey Hirdjinde waɗi affirmé tentini wonde mensonge ji fof ko tanno galleji mumen institut oɗon woni Sweet Beauty uddatno ko 22h00. Adji Sarr yeddi ɗin kongi mbi wona gonga. O wi sala Fatou Kebe e rewɓe woɗɓe kañumen ko toon mbalanno. Adji Sarr sotti ɗiɗon kongi o wi ɓe kottano o wi kiliyanuji ɗin mbawi arde à n'importe quelle heure e nder jammagu ngu ngam wadde mensage. Adji Sarr wi wona gonga sa wi kala ɓosɗo pari horat gale mum Ndey Hirdjinde wona gonga. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe 16h30 oɗon ñalawma hannde nder tribunal Ndey Hirdjinde o wi février 2021 saga nde Adji Sarr haali wonde waɗama violé o wi ko surprise bettere mawde woni e makko. Oɗon ñalawma o ummi e cabine komo welti omo yima kanko Adji Sarr. Goto e ɓosannoɓe wimo Adji Sarr de holmo haaldanno o namdimo so tawi o waɗi récupéré koɓe namdimo ko. Goto e mensonge ji wi Adji Sarr holmo haaldanno o namdi Adji Sarr so tawi heeɓi koɓe namdino ɗum ko walla koɓe cantuno ɗum ko. 16h25 Ndey Hirdjinde ha joni haala o caggal nde Adji Sarr wimo Sonko waɗi ɗum violé o namdi woɗɓe ɓe so tawi ɓe jii yeeso Ousmane Sonko o wi ɗum noon woni gueɗel ngi ganduɗa hawi ɓeɗon kala so tawi ɓe jii yeeso Ousmane Sonko ganduɗa viol feeñe yeeso mum walla ko way noon.
o wi Sonko kala saha kalde er toon namdoro ko massage sportif e kala saha o ware Sweet Beauty ko mo ummi sport nde heedi njay nodda e oɗon bar ko 16h22 minutes 16h20 minutes ñalawma hannde o nde heedi njay waɗi soutenir ko hunde fof ko tirta fof ko fenade 31 décembre hay goto liggoytako hay goto kadi wonani galle makko 16h15 minutes Adji Sarr e oɗon bar o caggal ɗeɗon gueɗe fof o noddi Sidi Ahmed Mbaye ngam ƴewdemo toon ɗoftimo e docteur o yeehi hôpital e yeeso oɗon gynécologue waɗi hunde e nder terɗe makko yaltini sperme Ousmane Sonko ganda ti waɗi mo violé 16h10 minutes Adji Sarr oɗon bar o Sonko yinno waɗi utiliser ko jacuzzi saga nde ari nde ko sala uddirimo damal ngal uddirnimo damal ngal wimo kanko Adji Sarr client ma ari oɗon ñalawma Ousmane Sonko waɗi mo gifle fimo hello wulgo wimo ka puɗɗide yeyde hoore ma ndew yaltinde sala wimo hol birwi mo nanmi ɗo o wi kanko Adji Sarr ko Ousmane Sonko fi kam e dore mi yiɗani wiide ko piiɗomi mi Ousmane Sonko fi hame tappi hame dore jafuɗo kongol ngol 16h0 minutes Adji Sarr e oɗon bar o wi deuxième fois ko nde Sonko ari toon o tawi Sonko koye nder oɗon sal Sonko ni heddi serviette o yehi e nder ɗeɗon tarude nde heedi njaay yiimo kanko Adji Sarr o koye nder oɗon ñalawma jafuɗo kongol ngol kanko Adji Sarr omo haala o koye oɗon ñalawma Ousmane Sonko wonde makko taw wondirani makko ɗo foti wondirde makko wondire makko koto yaltirtoto ngol woni gaddunol ko waddemo gueɗe baaɗe noon jafuɗo kongol ngol ha joni koye kongi Adji Sarr de nodda à la barre 16h0 minutes 15h59 Ousmane Sonko waɗi mo menacé so tawi o wokkiri ɗin kongi walla ɗi nanama e makko waɗi mo menacé o wi hulɓinimo hen holno Sonko andiri inde makko vrai o wi sabu kamɓe en tant que masseuse wona inde mabɓe vrai ɓe kokkirtono 15h58 minutes Adji Sarr e ɗiɗon kongi Ousmane Sonko oui, quand je sors sans mes garde-corps je me protège après avoir fini de le masser je lui ai dit tonton j'ai fini il me dit de me rapprocher de lui après avoir sermonné il a mis son doigt dans mon vagin je ne portais pas de slip jafoɗen kongi Adji Sarr Ousmane Sonko ene jogui arme ko ɗum woni ko hulɓinimo Sonko wimo mi wondanema fala budda par force mi wondanema Adji Sarr wi o huuli Ousmane Sonko wonde makko taw koye leydi walla mbiyen e oɗon peron sene woodi toon Ousmane Sonko waɗimo aspergé huile waɗimo caressé memi kadi ganda ko terɗe makko fof no potirno caggal nde waɗimo violé waɗimo menacé ɗo woni ha joni ɗo Adji Sarr e ɗiɗon kongi mum 15h51 o wi kanko Adji Sarr o waɗani formation massage o jangganno caggal ɗum o liggey nder restaurant o ko sehil makko addemo e nder milieu massage nde fuɗɗi liggade yan omo yari duuɓi 22 o meeɗa yiide gorko ene massa e nder Sweet Beauty 15h41 keɗoɗe kongi Adji Sarr o wi bodi ɓe mbaɗata ko nebam e terɗe client o garɗo masseɗo ɓe mbaɗata nebam e terɗe mum
bodi so ɓe mbaɗi ndebam ɗam e terɗe joomum ɓe dillina ɗum haa nde joomum hoppira maniw ɗum woni massage bodi mo Adji Sarr 15h40 minutes Adji Sarr ina fammina o yo yehi Sweet Beauty taw koye ballal sehil makko massage uji tonifiant taw ganduɗa ko client o ɓoror ha laaɓa ceer bodi intégral épilation et savonnage 15h35 minutes Adji Sarr yawɗon bar nde Hadi Ndiaye waɗi nié paternité sipa Beauty Dakar wonde ko kanko jeeyi on salon nde Hadi Ndiaye wi mi jaa Beauty Dakar sipa Beauty Dakar mi jiya ɗum Zizo waɗi répliqué wi ko Sonatel waɗi identifié wonde an woni propriétaire oɗon ganduɗa tiri salon o yo numéro ala ni e parti ganduɗa koye procès verbal am walla PV am o wi on numéro kanko nde Hadi Ndiaye o jeeya ɗum nde Hadi Ndiaye wi Sonko ene aranno e Sweet Beauty ko ɓooyi 15h22 minutes nde Hadi Ndiaye waɗi nié wonde e nder oɗon PV masseuse ɗiɗi walla mbiyen ɓoosoɓɓe ene ɓorno silibaji ngam wawde wadde certaine massage bandiraɓe ɗum ɗon jeeya ko kewno hande e to tribunal mo Dakar 23h40 minutes e o jamma talata ha joni e nder tribunal mo Dakar audience o waɗa suspendre 5 minutes 23h29 minutes interrogatoire madame Tall on mo ganduɗa ko kañum gollinanno Adji Sarr e nder buti mum o wi Adji Sarr waɗimo affirmé walla mbiyen tentinnimo wonde koko soyno kadi ko Ousmane Sonko soyi ɗum sali wonde babu mun oɗon ɓiɗɗo refus de paternité caggal ɗum o wi Adji Sarr wimo ko Sidi Amen Mbaye nawimo yo ya o yindire Macky Sall on saha kanko madame Tall o wi Adji Sarr woppu fenande 23h33 minutes nde Hadi Ndiaye hokka konngol waɗi confondre Adji Sarr pourquoi elle a affirmé que son histoire de grossesse c'est pour échapper à mon salon holko saabi Adji Sarr alhaali wonde reedu mum ndu ko ngam yidde yaltude e nder salon de Sweet Beauty caggal ɗin kongi ɗi wokkidi faade madame Tall e koye ɗin kongi kadi wi ko ganduɗa koko sowi Adji Sarr jabaki waɗi évoqué ko audition 23h13 minutes gasi on interrogatoire Ibrahima Koulibaly Seynabou Ngom nodda yo ar oɗon bar Seynabou Ngom ɓorni ko pantalon jaune wondude t-shirt blanc Seynabou Ngom tentini wonde ko massage uji nder Sweet Beauty no kewi woni ko massage intégral relaxant tonifiant body finition Zizo wimo holko firti finition Seynabou Ngom wi mi wawa haalandema holko woni finition Zizo wimo pourquoi holko saabi wawa haalandemi holko woni massage finition Seynabou Ngom wimo je ne sais pas mais je ne peux pas mi anda kono mi wawa haalandema holko woni finition on waɗi zene hunden tedderimo kanko Seynabou Ngom Zizo wimo sanga séance de massage mbele client ono waɗa déshabillé ha laaɓa ene ɓorto ha laaɓa Seynabou Ngom wi eyyi client ono ɓorto ha laaɓa Zizo wimo mbele meeɗi ɓoozo Ousmane Sonko walla ala Seynabou Ngom wi ala mi meeɗa ɓoozo Ousmane Sonko saabu Sonko tawanimi toon 22h57 minutes gasi on interrogatoire Seydina Oumar Touré Ibrahima Koulibaly joom galle nde Hadi Ndiaye nodda bar Zizo wi dans quel état
était Adji Sarr au moment de vous remettre l'argent après le massage de Sonko holno Adji Sarr wano tumande hokkan ma kalis mo Ousmane Sonko hokkidu mo Ibrahima Coulibaly mo o hokkimi kalis o komo yima jimɗi séréer kanko Adji Sarr Ibrahima Coulibaly oui mi nani Adji Sarr ne wi e téléphone maître Sow ne peut pas l'amener que chez le chauffeur de Mamour Diallo qui va passer la prendre wonde ko cofono Mamour Diallo ara ƴettudemo kanko Ibrahima Coulibaly o yo nani Adji Sarr ne wiye ko chauffeur Mamour Diallo arantamo Adji Sarr ɗon ummiri wonnoɗo wi wona gonga ce n'est pas vrai 22h50 nde Haji Ndiaye ummi ene yahino e nder oɗon tribunal bandiraɓe musidɓe tedduɓe haydara humpara on holko woni to chambre criminelle